in Jarrah West, as already observed by our colleagues out there at the PIEC office. But we will deal with this in our analysis. For now, let's go over to Musa Kamara and the rest of the team. Musa Dalimbe Gambia, min bi on e jawali modon e addande on non e kibaruji referendum mbalado he alkamisa he e dum woni fi kulle loi poddo gardude leydi ndi e dum non mi addana on dum woni foni kansala constituency yimbe mbindabe don kebbe don register ko gulu jennai temelle jeedidi chapande jeedidi he jowi mbibe ay miden pala o do luwa daro he der leedi he guluje nay chapande jeedidi he jeetati mbibe hani be ko temedere e chapande nay e dum woni to foni kansala guluje nay temelle jeedidi chapande jeedidi e jowi winda don ko ben don jogi kartal mbibe di pala o do luwa guluje nay temelle jeedidi e jeetati mbibe hani ko temedere chapande nay foni berefet don ko winda don kebbe register guluje tati temelle jeenay chapande tati he jeedidi mbibe di pala o do luwa daro guluje didi temelle jeenay chapande jowi he jowi mbibe hani be pala ka o do luwa daro temelle jeego chapande jeenay he jeedidi e miruto foni berefet guluje tati temelle jeenay chapande tati he jeedidi ko dum don winda don mbibe haabe guluje didi temelle jeenay chapande jowi he jowi mbibe hani temelle jeego chapande jeenay he jeedidi mi arana on to jaara funnaage guluje nay temelle jeedidi chapande jeego he nay ko dum winda don mbibe ha di pala o do luwa daro guluje didi temelle jeego chapande tati he jowi mbibe hani wulure temelle jeenay he sappo he nay ko yimbe dido tan be chali fi e ben don wota jaara funnaage guluje nay temelle jeedidi chapande jeego he nay e winda don mbibe haabe ko guluje didi temelle jeego chapande tati he jowi mbibe hanibe ko wulure temelle jeenay he sappo he nay mi arana on he kombo e funnaage kombo funnaage ko guluje sappo temelle jeedidi he didi winda don mbibe haabe di pala o do luwa daro guluje jeedidi temelle jeego chapande tati he go mbibe ala ko guluje didi temedere he go e kombo funnaage guluje sappo temelle jeedidi didi yimbe binda don mbibe ko palaado be palaabe luwa o daro guluje jeedidi temelle jeego chapande tati he go mbibe be palaaka o do luwa daro guluje didi temedere he go mi arana on to jaara e hirnaage dum woni jaara west mbindaabe don be ko guluje jeetati temelle tati chapande jeetati he jeego e ko dum don winda to jaara hirnaage mbibe di pala o do luwa daro guluje didi temelle jeetati chapande jeenay he didi mbibe be pala ka o do luwa daro guluje tati temelle jeetati chapande e jeedidi e ko yimbe sappo e tato tan kada fi wote e den non jaara hirnaage guluje jeetati temelle tati chapande jeetati e jeego winda mbibe di pala o do luwa daro guluje didi temelle jeetati chapande jeenay he didi mbibe be pala ka o do luwa daro guluje tati temelle jeetati chapande e jeedidi ko dum do wodi ko winda e jaara hirna.